Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moni rubindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccite e moɗon oɗo subaka altine hande ko ɗon tan altine moƴƴu malaɗo e kadi Amadou hade haydara arde wadde duwaw kono kadi wadde julmu wuri ɓe ganduɗa woni téléspectateur uji meɗen yeɓoɓe subaka foof goppa hajuji mumen jooɗo ine paɗa ruɓindu jayndeli mumen min ngala jobdi moon ko jarnude on tan e wiide won yo Allah rokken kadi tawede o saaha mo wuri mbeɗa andi jobjoɓe sisiɓe kadi ko ɓurtinɓe oɗo saaha goto fo salminama e inde kono on manama e jettode serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗo boros wawa hullude en caggal banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banu gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo Pullo mi salminimo mi salmitimama no fewi e ko duwiɗa ko kadi mbi allahumma amin aɗa gonɗen koye hoore hitande to banggue calendrier julɓe wadde eɗen gandi so haran darima ene wayno en naati hitande hesere to banggue wonande julɓe wadde ko witeɓe tan yen julmo wuuri eɗen jarlo eɗen jaafo en tawami ko yo Allah hokki en tawde o saaha mo wuuri ko wona ɗum ko Aissata ene wayno ko artude mbaɗandi ma en gar e caggal ko ganduɗa ko woni roɓino jayndeji kono kadi aussi habrude yimɓe kabaru mo ganduɗa o yani tigui e nder leydi Sénégal kono kadi yani e to banggue hono leñol fulfulde subaka he mo ganduɗa ko biteɗo honorable député Adama Sow cankiɗe subaka he ne gasa noon ma en garte makko gam ruttudemo duwaw kono kadi ruttudemo teddugal e o subaka inchallah jaaɓi yo Allah yurmoya fomo ko ɓuuri tengtude hande Aissata ne jeeya ko ɓuuri tengtude no wayno koko yewti ha joni e dawrugol ene tawe e nder jande leydi meɗen Sénégal kono kadi ina tawe hen gonka Covid 19 hani e tobɓe goɗɗe ina tawe e nder jande leydi men Sénégal e o subaka jayde l'observateur uddittoɗama ko noon tigui nden jayde kañum e oɗo subaka hande hokki konngudi ko ganduɗa ɓe ko fanniyankoɓe to banggue dawrugol kono kadi to banggue jokkodiral saabi noon ɓe mbaɗi ko namde mawɗe fawde ɓen ɗon so wiide wonde holde ko woni jokkodiral hakkude leydi Sénégal e dowla France ha tengti noon hakkude mo ganduɗa ko hoorejo Macky Sall e hoorejo Emmanuel Macron ɗum saabi noon ɓe koliti wonde de ko jokkodiral ngal ganduɗa ngal hande ina kay joppa peɗeli no fewi saabu kala e saaha ina yiya e jalto mo ganduɗa ko hoorejo Macky Sall fewde toon to France ene wayno de ko konngudi mawɗi woni ko haalte hen saabi noon ɓe garti hol kay ko woni ɗon to banggue faggudu kono kadi to banggue ha joni jokkodiri hani e ko nandi hen ɗum saabi noon kamɓe hagguilanteɓe to banggue dawrugol e to banggue jokkodiri ɓe cuuten konngudi jaji goɗɗum ko tawete hen ne wayno koto banggue coftal balli woni sippire ɗo leydi meɗen Sénégal Gris Bordeaux kañum tan nde o saaha hande hayti tigui holliti wonde ma haytu sippirde e Balla Gaye 2 e wiide makko noon ko heeɓino de ko tolni million ngaji sappo ɗi ganduɗa ɗi wayni koye juuɗe Gaston Mbengue kono tan de ɗi noon chèque uji ɗi o heɓno ɗum o wawano tigui wadde ɗum retiré e banque ɗi ɗum jeeyi sababu noon maw tigui ha joni haytu sippirde e Balla Gaye 2 Vox Populi ko dawri nden ɗon ari ko e dawrugol kono tan de nde hokki konngudi komo ganduɗa ko biteɗo Moussa Tine kam tigui ardi oɗo landa biteɗo ADP so wiide tan de oɗo saaha hande kanko foof eɓɓaɗaɗo mo ganduɗa ko Khalifa Sall kono kadi o arti e konngudi makko jaji ɗi o joopi hoorejo Macky Sall so wiide wonde de o saaha hande ina foti ha joni fewnidde politique mbo woni e wadde leydi meɗen Sénégal so wiide makko noon alay saago de o arta e wondere makko nde o haalno nde so wiide wonde o wayno ha joni o artata e 3e mandat ɗum ɗon woni ko fini o dawri oɗo subaka hande kono tan de o arti ko yewti ko e conséquence woni tan batande ganduɗa ɗe batini oɗo saaha hande so wiide makko sa yi leydi ndi ene laaƴa to banggue dawrugol e to banggue faggudu hay ko nandi hen ko hakkillaji yimɓe ɗi ina wayno ndeƴani saabu de moni kala ne miijo hoorejo Macky Sall ina gasa wiyata kene waɗa représenté on ɗon 3e mandat kanko noon Moussa Tine holliti wonde alay saago de ko kanko Macky Sall o yalta e manam o haala tigui ɗum laaɓa e ɓerɗe ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe wonde o waɗata on ɗon 3e mandat jayde libération nden ɗon ari ko e haare wonande to banggue boros Covid 19 ndewi tan de ko tolni ujunere e capanɗe joyyi e joyo neɗɗo kañumen goni ko celli e nder yontere nde jewtuɗen ɗo nde ɓe koliti wonde noon ko tolni e temedde jeeɗiɗo e jeegomo tawi noon ko hesɓe kañumen tigui tawa ene coomi on ɗon raafi sappo e jeetato keddima hen ɗum ɗon noon ne wayno ɓe koye limorde ganduɗa nde yontere yaltande ɗo nde woni ko jayde nde fini dawri e oɗo subaka natal Abdoulaye Diouf Sarr e professeur Moussa Seydi jayde lasko addi
nde ɗon ari ko e fannu goɗɗo nde ari ko e alhaali hono jeyi leydi fitinaji ɗi ganduɗa ɗini teska oɗo saha hannde ɓe mbi tan de ko caggal hono alhaali Ndengler oɗo saha hannde ko gardiɗo woni biteɗo PDG mo ganduɗa ko goomu walla groupe biteɗo Sénico wiyete ko Abdoulaye Dia kanko no tan de oɗo saha hannde holliti wonde de ko leydi ndi o jogui ndi ene wayno tan de ko maître Abdoulaye Wade hokkunomo ɗum tawi noon koto banggue e fannu lawɗinaɗo ɗum ɗon noon ɓe ganduɗa ɓe ko jopaɓe walla hollirɓe kay leydi mumen heɓtamaɓe ko litti wonde ko alay saago tan de neɗɗo wara ɗumen nde mbawa heptude leyɗele mumen ɗe kono tan de kamɓe haɗataɓe koɓe kay hutortoɓe leydi mabɓe ɗin ko guuri jaaji woni ko Diande Las fini dawri e oɗo subaka hannde jeyde enquête loski nden ɗon ne ari ko e fannu jeyi leydi nde ari tan de ha hannde koko yewti ko e ɓesgu barñi ɓe ganduɗa hannde ina goni e kulhuli beele tan jogorani tigui ittede e ko ganduɗa ko woni jeyi mumen ɗum saabi noon ko kulhuli mawɗi woni toon e oɗo saha hannde so wiide mabɓe noon alay saago de ene wayno kamɓene ɓe koɓe nangtiɓe leydi mabɓe ɗum ɗon noon ko caggal nde hollita wonde won société goto turque holliti wonde manam ma kay waɗɗon usine muɗum ɗum jeeyi sababu noon ɓe kolliti wonde so won usine waɗama ina gasa ko tolni temeɗɗe ɗiɗo pawɗe tawi ko ɓesguji ma kay gueguine on ɗon nokku biteɗo Bargny goɗɗum ɗum noon ko wona ɗum ɓe kolliti wonde ko konngudi ɗi ganduɗa ɗi ko mairie de Bargny addi hen ko laaɓi ɓe kolliti wonde wona kamɓe tigui dokkiri ɓen ɗon turkinaɓe ndin leydi kono tan de ko laamu leydi Sénégal hokkirnoɓe e dumunaji jawtuɗi jeyde an Le Soleil nden ɗon jeyde ari koko yewti ko e jilluji mum ɗi woni wadde oɗo saha hannde ñalawma hannde noon ɓe jilloyi ko toon to Fuladu gam haalde hol kay ko woni gonka walla iwdi jokkodiral hakkude fulɓe e mandinkoɓe ɓe kolliti wonde noon ko jokkodiral kono kadi ko koddigal mantinigal teska hakkude mabɓe ɗum saabi noon ɓe kolliti wonde ɓe ndewi de koye feelo mo ganduɗa ko Moussa Molo konngudi mabɓe jaaji ina tawe hello 1 e 14 e nde jayde guindiri Le Soleil koye tarikh Sénégal jeeya jayde Dakar Times nden ɗon jayde kañum ne ɗeɓi arde koye on fannu saabu eɗen gandi on ɗon diwan ko diwan fulɓe in toon kori kono tan de jayde suuɓi hannde ko haalde e ko yewti ko e pouvoir ɗo e Afrique banggue hirnague ɓe kolliti wonde noon ko ɓeeɗo fulɓe wonɓe e pouvoir jayde ne sifo ko hoorejo Macky Sall mbo Sénégal Adama Barrow mbo Gambie Oumar Sissoko Mbalo mbo leydi Guinée Bissau ko noon kadi Mouhamadou Buhari toon to Nigéria jayde ne sifo noon ina arta holtan ko jeeyi sababu ɓeeɗo fulɓe hannde ina kay goni e pouvoir ɓe mbaɗi ko namdal beele ko gandal mabɓe to banggue politique walla ko kewen mabɓe to banggue leydi ndi walla ha joni ko famamuye mabɓe to banggue jokkodiral e kay ballodiral woni ko jayde fini dawri oɗo saha hannde ɓe garti noon e konngudi jaaji kamɓene e nder nde jayde witende Dakar Times e hello muɗum ɗiɗi jeyde stade uddotodama ko noon tigui nden ɗon jayde oɗo subaka hannde ari ko e Sadio Mané e natal mabɓe arawanigal ɓe kolliti wonde de komo ganduɗa ko Sadio Mané hannde o ene wayno jawaɗo e nder star uji toon to Liverpool ene gasa de on wawi yantoyde toon to FC Barcelone ɗum ko caggal nde yiiɗi yaade ummade toon mo ganduɗa ko Lionel Messi jayde arti noon suuɓi haalde konngudi ɓe ganduɗa de cuuti en konngudi ɓe kolliti wonde saaha hannde mo woni jokkodiral makko to banggue Jurgen Klopp keblino makko e oɗo saaha foof ne wayno tekkenen luuɓa hakkude mabɓe kono kadi ɓe kolliti wonde caggal nde omo ganduɗa ko Jurgen Klopp namda e fannu o beele Sadio Mané ina jogori ummade Liverpool o holliti wonde ko wawa haalde hay hunde e ko yewti e gueɗe hono keddogol walla jagol omo ganduɗa ko Sadio Mané Amdy Faye ko mennoɗo wonde international sénégalais suuti en ko guuri so wiide wonde ene wayno gummogol Sadio Mané fewde toon to Real toon to FC Barcelone ne wayno ko risque mawɗo wonandemo kanko Sadio Mané goɗɗum ko tawete hen ko omo ganduɗa ko Chelsea yidde muɗum oɗo saha hannde ko sodde hono Edouard Mendy saabi noon ɓe kolliti wonde ɓe jaltini ko tolni e 1.7 milliard ko préñe meɗen CFA gam hebde on ɗon ɓiɗɗo Sénégal najo gardien du but Ismaïla Sarr kañum ne kadi o saha hannde ne heeɓi gam tigui yaade toon to Liverpool caggal nde ɓen ɗon mbaɗe makko tolni e 29,5 milliard ko préñe meɗen CFA ene tawi hen kadi hannde alhaali Kalidou Koulibaly biɗo wonde ko alay saago tan ummo Naples walla ɓeydene salaire muɗum woni jobdi makko tekkine ko ɗum ɗo wonno ko tongunɗen Aissata e kelle gadani oɗo subaka hannde tan noon tigui Amadou Moussa garen e banggal gongal a fuɗɗino ɗum joni nde puɗɗotoɗen artude tan e sankare mo ganduɗa walla mbiyen sunnare yerde e hannde suudu sardiji leydi meɗen yiyane nder leydi meɗen kono kadi fawe dow fulfulde fo woni oɗo kabaru jaam gonɗaɗo Amadou o mo ganduɗa wiyete ko Adama Sow ne woni tan yete sarɗiyanke ɗum noon o sanki ko mataw
o e subaka altine he ande taggal nde ganduɗa o rihino toon to Jolof e aljuma he ummi Dakar o fayi toon to Jolof ngam ƴeewoyde galle makko ɗum noon mataw tan ko toon ɗum ɗo tawimo o wasi fittandu makko Amadou Moussa woni noon ko ganduɗa yani hande e dendagal sardiyankoɓe kono kadi yani e dendagal Sénégal naɓe saabu sardiyankoɓe ne anda jooɗoni toon ko askan Sénégal. ko noon tigi Aissata no mbiɗani ko noon ko sunare mawde en puɗɗino ɗum haalde fuɗo hono Robindo Diayndeji kanko honorable Adama Sow eɗen gandi ko neɗɗo mo ganduɗa o mo darde muɗum mantini toon to suudu serdeji woni assemblée nationale kono kadi komo darde mum mantini to banggue ɗemgal fulfulde ngal eɗen jii kala e saaha déclaration ngaji makko ɗi ganduɗa ɗi mo waɗa ɗum toon to assemblée nationale kala nde o waɗi discours makko to banggue ɗemgal tubankore o heewi fawde hen ko ɗemgal pular ngam wiide wonde addimo toon ko ɗemgal ngal walla ɓe ganduɗa ɓe ko nanoɓe ɗemgal ngal saabi noon mbaɗe ko baɗo défendre ko ganduɗa ko woni intérêt ji mabɓe alay saago o haala koɓe nanata caggal nde waɗi discours makko fewde ɓe ganduɗa o ko intéressé gonɗo ɗon o ɗum ɗon woni hande ko sunare mawde yande e nder leydi Sénégal yande toon to assemblée nationale kono kadi yande tigui e leñol fulfulde kanko mo ganduɗa noon ko député Adama Sow no mbiɗani ko ñande aljuma nde o ummi ɗo gam yaade toon to wuuro makko wiyetego Kadar tawete koye commune mbo Labgar on kabaru noon tengtini ɗum ko Abou Samba Diop kollirɗe ne subaka wonde sankare nde tigui tengti koye subaka hande o kanko Adama Sow mo ganduɗa wona noon lelade no fewi rafi calal wonno saabu en jii ummade aljuma ɗo e Dakar yaade toon to wuuro muɗum hande altine nodde wiye wonde jomum hawre ladial eɗen gandi ko yaade notoyade hono leydi muɗum no haala pulaar mbiyata ɗum noon ko duwonademo duwonade galle makko duwonade assemblée nationale duwonade mo ganduɗa ko honorable député Daouda Moussa Dia duwonade hoorejo leydi ndi Macky Sall kono kadi duwonade mo ganduɗa ko Abou Samba Diop e dendagal leydi Sénégal kala e kuɓal noon tigui Amadou ɗo joni kam aɗa andi ko wiide tan yo Allah jaɓ duwaw hokka enen fo ɓerde muñal kono kadi hokka dendagal koreji makko famille makko e sardiyankoɓe ganduɗa mo wonduno ɓerde muñal sabu de musi neɗɗo mo ganduɗa ummima ma rafaka waɗani haydara a wiyama sankima ina muusi kono noon ko Allah yiɗiri ni no wiyeteni tan ko goto tan ha enen fo gasen yo Allah rokken kadi tawe ɗo saaha mo ɓuuri ko noon tigui uddirten roɓɓindu jayndeli meɗen Amadou Massa so tawi ala ko pawɗa hen ko noon tigui e wi tan wonande ɓe gandamo mbaɗanne kawne famille mo andama hande kono ene gasa eɗen gandi o rewino ɗo hen émission koɗo galle kanko e Abou Samba Diop ene gasani taw ko image uji ɗi bandiraɓe nan ɗum dara donc noon ko ɗum ɗon rewino ɗo wadde ko neɗɗo kadi jiɗɗo pular en meeɗino hawrude e makko e hôtel Terrou-Bi o holliri wonde de enen wonɓe hande to banggue médiaji ɗi enen sukaɓe fulɓe ɓe yen ɓurtinnade banggue ɗemgal ngal donc kankone ko wasiyaji makko mawɗi ɗi o yomnata ene kala e saaha wadde ko hunde ganduɗa eɗen mbawi settade e makko kam ko neɗɗo jiɗɗo ɗemgal muɗum kono kadi jiɗɗo dendagal leydi Sénégal kala yaare yesso wadde eɗen mbi tan no mbiɗen nani nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal maaɓe julɓe noon tigui tottude won aadi tan janggo so Allah jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗenno en hande banggal caméra o ko Samba Diop Allah jarama on jarama